Banndiraaɓe tedduɓe, mi salmini moni kala innde mum e yettoode mum. Sikki alaa, en njetti Allah, joom baɗe bawɗe, baɗoowo ko wela, waɗira no welira, waɗa nde wela o. Ko musidɗo mon Djiby Ba, walla mbiyen Djiby Mamadou Mamoudou Ba, arata yewtande banndiraaɓe ɓe e nder oɗo sa'a walla e nder oɗo dumunna. Yewtere nde ko yewtere hakkilantaagal wonande joom haqqille. Ɗum noon ko neldal fewde e kala joom hakkille, so debbo, so gorko, so suka, so mawɗo. Ko adii fof mbeɗa ɗaɓɓira e denndaangal renndo ngo yaafuya. Sabu yewtere nde njewten nde ene gasa ɗo Joomiraaɗo ma wood mo nde yani e dow mum, ma wood kadi mo nde jogori yanoyde e dow mum, walla alaa tawa nde yanata e dow joomum, walla tawa nde jogorno yande e dow joomum, joomum wattata ko wiyetee ko wonde haqqille nde wonno, haqqille gooto yonata. Te Pulaar wi mo wi haalata ko haalano, dañata ko haali. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, en ndaardi renndo ngo fof yaafuya. Ko adii fof mbiyeten neɗɗo wonande joom haqqille, so tawi o yiɗi yo feññin gilli makko e nder ɓernde makko, gonɗi e nder ɓernde makko ɗi yo feññin ɗi. So tawi ko neɗɗo o yiɗi, walla so huunde o yiɗi, ko waawi yiɗde fof yo feññin gilli, nde wonno yiɗde haramaani. Tawde woni o yiɗiri kay ko Allah. Walla ni kala ko waawi yiɗde tan wonde yo feññin gilli haa laaɓa e makko, wata ɗi ndambaade e ɓernde makko, sabu o anndaa ñande maayde makko yettoto. So tawi noon ko ngañgu joli e ɓernde makko faade e neɗɗo innama aade hono makko walla e huunde wonde, so joom hakkille yo suuɗ ngañgu ngu e nder ɓernde makko. Sabu wasata e dumunnaaji garoyooji nden toɓɓere ɓaleere wonde e ɓernde makko, Allah momta ɗum nana ɗon annoore ko wiyetee ko wonde giɗgol. Mbele wonde jam e kisal waawa laataade hakkunde makko wonde e ɗum ko suunno e nder ɓernde makko. Ko ɗum waɗi noon eɗen mbaɗa ngel ɗo jewtel. Mbiɗen meeɗi waɗde saanga e saangaaji, ñalɗi e ñalaaɗi. Waɗi sahaa gooto, suko gorko gooto o rokka bani ko debbo mo baa makko e baamum njeeydi yumma e baaba. O totta ɓiɗɗo debbo o noon ko yo res ɗum. Eɗen nganndi ndeen e jamanuuji ɓennuɗi ɗi, gorko dewgal ma gadanal, debbo dewgal mum gadanal, heewi suɓanaade ɗum ko jinnaaɓe muɗum. Ko kamɓe keewno suɓanaade ɓiɗɗo gorko o, holmo resata, kamɓe cuɓanto ɓiɗɗo debbo o wonde hol desoowo ɗum. Kanko ɓiɗɗo gorko o noon o suɓanaama ɓii baa makko, o tottaama on yo res, kono o yiɗaa to bannge ɓernde makko. O haali ni kadi haa nana to bannge jinnaaɓe makko jibinɓe mo ɓe e jibinɓe ɓiɗɗo debbo mo totta o fof, haa e giƴiraaɓe makko fof, o settini wonde ngañgu makko hakkunde makko e ɓiɗɗo debbo o. Kono jinnaaɓe mbi tawde ko ni kaali, wonde kañum en so tawde ene nguuri koko mbaɗata dewgal ngal.